Musidɓe tedduɓe heɗiiɓe Renndaɓe Nguurndam, hettiyankooɓe Titonde TV, en mbi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jaggal mawngal Fulɓe njaaraama ɗum, on mo nganndanɗaa hoore ma kañum woni Jalis, mo nganndanɗaa hoore ma ko ngenndiyanke mawɗo e nder leñol ngol, kadi mo nganndanɗaa hoore ma mo yimɓe mbeltortono e nder rajooji men. Ɗum noon o sankiima hannde e kikiiɗe he toon to Fanay Dooro Galle Allah. Ɗum noon eɗen mbiya wonde yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah harnu mo aljanna, yo malaykaaji moƴƴi njaɓɓo mo, oto yeeso makko finir mo, oto caggal makko finir ko ɗacci. Denndaangal Titonde TV noon ene duwono renndo Fulɓe ngo kala, nde tawnoo ko Fulɓe njaara jaggal mawngal, nde tawnoo Jalisa ko gorko daraninooɗo leñol ngol e fannuuji ɗi kala.